Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh min jettimo no feewi ni jaggudon a yaw morabe tun tawron jeba kumpital e demgal kulat ngardindi ko ni sifori tuboji aljumadi wawi bonnude won e kodorde kewle tawi ko do e north shot bangi ko faati kulul taw ko kulul to bangi tamara fuddima do e der la morgo ngo kono ben taw ko avokaaji be bayi wadde yewtu mabbe ko be jidi hakku mabbe jeyndi an ko kono tigi mi jetti mon no feewi ni jaggodon a yaw morabe tun tawron jeba kumpital e demgal pular no mbinude ni ngartindi tawde kay ngari to bangi facciro hono tuboji aljumadi tawi ko do e der noxot bawi bonude won kodor le kewde tin non to bangi ko faati do e der lamur go noxot hono jaggogal kaltinagal to bangi ko faati hiddije o way wadde jillu do yoga e lere ngam kadi yewde hono gerde holno o cifri kulun sabitan kam e odo saha hono der noxot yaade hen ina mettinde wonno ina heewi to bangi ko faati hiddije kono kadi to bangi ko faati holo minimetuji di to bangi ko faati hono falde tabrakzen ko chapan e nay e joyi hono o yoga e do e der lerede ina wayna ko tabrakzen buri e hewde to bangi ko faati hono tuboji kono kadi hono ben halfinaabe to bangi ko faati hono dedon gere e bena naati e der wuro ngo ngam kadi hursude to bangi ko faati hono diji de kono kadi won wiibe kanyum de jiyani to bangi ko faati hono didon seternaji hajuni to bangi ko faati hono o falnde noddirtende Riyad woni daral bewa kamben e koy mabbe be dañi hen to bangi ko faati hono dedon cadele tawi kadi ko kamera murabe tun wawno yiyaari tun wawde jokkundir tun e besngungu ngu tun hono bedo be bawi holti kambe de ina wayna ndiyam ko ndiyam sati be bangi yoji di fof bangi jina di fof ko ndiyam sati be don no hanirta niyete cagal de be etti hala e fandu hala ayaw murabe tun o debajo kangude ko dawal terde o wawi holudi be nyaagi tan o do saha ko to bangi ko faati hono ballal de lamungu wawata walude be habe baw kadi yaltudi to bangi ko faati hono de do cedeli e wiide makko kangude ala fof to yahare o do ko minni ko debbo o do ne e kongol mum wonno don ko kanyum di ala ko cholli sona wallede baw kadi e guri do ngoni do de wonno do be ngoni do ina wayna ina bonna bernde e wiide makko o wi ina wayna sobe nja hayni to bangi ko faati bitik mabbe juwa sobe ngari artu kadi ko mabbe juwa dum do non ala ko be cokli so wana wallede o do kadi jiya ko e mawbe to bangi ko faati hono legal ngal o hollori to bangi ko faati hono dedo didje to bangi ko faati courant sa yabbi hen tan ina wayna courant ma sete kono non kadi e wiide makko so courant ala kadi wonko bonnata ko heewi dum do non kambe kala e wiide mabbe e be nyaagi tan de laamu ngu wala tabe de wonno ko be bibbe leydi ndi hono on sardi en ki taw ko wuro ak juge kanko ni cagal ndew ari do e ayawo ngo o wawi holi tan to bangi ko faati hono dedon gede kambere o do saha ina wayna to wuro makko to ina wadi cadel te hono to bangi ko faati legal ngal be beta tarhil ina jogi to bangi ko faati hono cadel te hono to bangi ko faati didje de e wiide makko non ha juri to bangi ko faati lamu ngu ina foti be yitude darne mum ha yottini hono ben taw ko societe ji gondi ton e wiide makko ngalu leydi mortene ko heewi hen ummoto ko to diwan makko to o wawi non hollude hon didon societe ji kamen koye mumen nde balata hen fulla mumen fayidagal mumen ha gerde bawa rewde lawol haɓe mbawa yaltu to bangi ko faati hono caɗele taw ko toɓoji e wiide makko to bangi ko faati hono kolol taw kolol ngol non ko to bangi ko faati tamaroje hono yuɓɓin ɗum ko jagorgal kalfinagal to bangi ko faati ndema hono on gorkajo biyeteɗo Adama Bocar Soko ko kanko ardi hono to bangi ko faati jagorgal kalfinagal to bangi ko faati hono ndema ɗum ɗon saabi ɓe mbawiɗo wadde kolol tawi ko ɗo e nder lamorko ngo tawtirama ɗum non yoga yimɓe hewɓe sanne ngam kadi arde hollide to bangi ko faati hono mbelama mumen to bangi ko faati hono ɗeɗon gueɗe kono kadi ɓe mbawi wadde weejo
wejo to banje ko faati tamoroje taw ko do e der leydi ndi taw kadi ko do feeda kadi ko do kadi e sonya no hanirta niyete dum non kanko no wawi holi tan to banje ko faati darnde leydi Mauritanie to banje ko faati ndema hajuni ko jagurgangal halata soko o wawi holi tan to banje ko faati yogay leydele kewde mbawi tawtrede to banje ko faati hono dedon gede tenno baji ko faati goldon kolol o vaiton holul to banji ko faati kolol gol waawi rewde lawol de wonno goto kala waawi addude hen to banji ko faati hono gedal mum gam kadi wadde hen to banji ko faati wijoji famminde to banji ko faati bisngu hono dedon gede holno cifri no hanirta niyete ko dum don sabi be kulati hen to banji ko faati hono bela mabbe taw ko timmudo e wiide mako fandare mabbe ko to banje ko faati hono tamaro leydi Mauritanie wawde hulirede e der windere nde kala hono avokaji be mbawi do wadde jonde gam yiwtude to banje ko faati gonka mabbe ha yotti hono cedele de be kawrata e kala saaji dum do non be mbawi yiwtude tan hono deron gere no handi ni taw non ko fedde tonde halfinal to banje ko faati hono avokaji do e der leydi ndi gam kadi hollide to banje ko faati hono deron gere hono ben wonduɓe to banje ko faati rafiji keje kambe be mbawi wadde do hono seppo mabbe taw kadi seppo ngodon be banno dum ko damal hono jagorgal kalfinangal to banje ko faati rendo dum non be kulliranno tan ko to banje ko faati o do saha hono cedele e be jogi e wiide mabbe non ina wayna lamu ko wiina ma safran be hono cedele mabbe ko non e wiide mabbe kala hopital mabbe ngari wiete ko wona on hopital be ciafto ko be jaha hono hopital goddo ko dum don sabi e odo saha non e be cohli lamu ngu wawa kadi wallude be holade be hol hopital uji di be ciafrato no hanirta niyete e wiide hono do kalo o holati tan ina wayna rafi wawa wiide ina fada ha boye sed ala tawde non e be cohli to banje ko faade ledde de lamu ngu foti ko dardade mabbe e wiide mabbe lamu ngu foti dardade mabbe ngam kadi safrande be hono de non cedele hono societe sinim be mbawi hollirde to banje ko faati e kala sahaji hono ngartam dabe dañata te wono societe sinim ko societe do e der leydi ndi tawoni ko pendo to banje ko faati kaaje watta dum jamde dum non be bawi holli tan to banje ko faati hono faydagal to banje ko faati societe o e darnde mum kadi holno darari ha to banje ko faati hono dedon gede be mbawi non holli to banje hono duubi bendudi hono ngarte meje de be dañanno ha yotti hono dedo hitade hono ngarte meje de be dañata e kala sahaji dum non min jetti mon no feewni jaggol non ya morabe to min ngarta mon gardindi computer won nokkuji kewɗi bonduɗo e nder nokso taw ko galleji to banje ko faati hono toɓoji aljumaji banje ko faati kuulol taw kadi kuulol ngol ɗon koto banje ko faati tamaro mawnaɗo e nder lamorgol ngol banje ko faati ma avokaji ɗi ɓe mbawi wadde yewtere gooɓi jiiɗi hakkude mabɓe e jeyndi o onon tigi min jettimon no feewni jaggol noon a yaw morabe tun taw ɗon jeɓatno kumpital le ɗemgal pulaar min dokkimon fodore so ala lamɗo jaaɓi janngo jamma so nektuki nogas fawi hojoma capantati taw ko ɗo e a yaw morabe tun jam to jam gaye jam da kundo ya lawara min jam.